وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, o mo o nuli e meɗen sabu yurmede. Yo juulu e sahaba ɓen fof, o juula e dendanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkuno kan, yo Allah jokki en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Walli fiɗo ɗo, yo Allah yurmen e yurminamo, waddi ngal dambugal ɗo, ko ngal ɗo watti 253 dambuɗe ɗen. O wi, "Babu karamatil awliya'i wa fadlihim", dambugal yewta e ngal fi teddule waliyaɓe ɓen e ɓure maɓɓe. Waliyaɓe. Al awliya jam'u waliyu. Woni waliyu ko giɗo, ko jogondiraɗo, ko naɓidaɗo, ko wallitotoɗo, hein? Ko heftondiraɗo. Woni waliyu. Ka dambugal fi waliyaɓe, no ari jiɓi liɓiji seeɗa e mum. Ko adi kon no fottana wonde e nder ɓiɓɓe Adama ɓen no woodi waliyaɓe. Mana no woodi ɓe Allah suɓi, o ƴetti ɓe weldi. Himo teddinira ɓe waɗangol ɓe piiji hertiɗi kere kere. Ko tawata luttuɓe ɓen heɓataɗi. Si goɗɗo no hitti e ma, no teddi e ma, a waɗanaymo ko a waɗanta yimɓe luttuɓe ɓen. Ɗum ɗo ko beru ma tun de. To sikko yimɓe fof heɓi ɗum ɗo, ko an tun heɓi ɗum. Fii hollugol giggol. Allah subhanahu wa ta'ala kanko kadi, ɓe o suɓi ɓen e ɓiɓɓe Adama ɓen, o inni onon ɗo, onon. Ko onon woni weldiɓɓe am ɓen. Mo waɗana ɓe piiji goɗɗi go teddule hertiɗe. Ban, ɓen ɗon hooreɓe maɓɓe ɓen, ko nulaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen. Ɓen taw ɓe o hertini, o imminay missionnaire jo makko on, mo o nelata on, Jibril yo arka maɓɓe, inna yah wi'a kaari hunde kaari, ya jonna ɗum ɗo kaari, ya yetoɗa kaari hunde kaari. Ɗon, ko ɗon giggol hertugol, ko ɗon hatti. Si feƴƴi ɓen noon kadi no woodi woɓɓe goo tawa wahyu arata e maɓɓe. Jibril arata haalna ɓe. Kono Allahu subhanahu wa ta'ala no yiɗi ɓe fayda ko ɓe wowli wo, ko ɓe wowli, hay si hewtaali taho, ariroya non, enna mulham. Ɓen ha ndaara ko ɗum ɓe maako nogoy. Min mi sikkuno, ɗum naani woni ta kono pellet hari ɓe maakani en ɗum. Ɗum ɗo no woodi, kono ko honto jiɓi liɓi on woni? Jiɓi liɓi on ka woni, ko seytaneji ɗin kadi hiɗi, kanji kadi hiɗi mari toon waliyaaɓe. Hiɗi mari e nder ɓiɓɓe Adama ɓen, ɗi ɓe yirri e muɗum, ɗi naɓidi e mum, ɗi woni e huwondirde. Jooni noon Allah no okki seytaneji ɗin, no okki ɗi ko enen en, ɗi waawi waɗde, enen ko en waawata waɗde. Kanji ɗi waawi wiirugol ɗo, ɗi immo ɗo, ɗi yaha Sénégal, ɗi arta ɗo e nder maƴa, mbeɗu maƴango yitere. Enen en waawata ɗum. Iɗi waawi waɗde muta suppito. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum." Seytaane e yimɓe mum ɓe, nge zurriyaji mum ɗin, no reeni en enen, enen en reenaaɓe. Hiɗi waawi waɗde kaawakeeji, ŋalawji, hulɓiniiɗi, ɗi tawata aada yaara, woowaaka neɗɗo no waawi waɗde ɗum. Ɗi waɗana ɗum yiɓɓe maɓɓe, yimɓe ɓe ɗi naɓidi ɓen. Hay no jillondiri, no nandi. Allah subhanahu wa ta'ala no okka yiɓɓe mum ɓen kaawakeeji, ŋalawji, hawniiɗi, ɗi woowaaka waɗeede few. Seytaane ɗin kadi no waɗana ɗum yiɓɓe mum ɓen. Ka feeñande, alaa ko seydi. Allah subhanahu wa ta'ala no teddiniri waliyaaɓe mum ɓen piiji buy no winda. Seytaane ɗin kadi no waɗana yimɓe mum ɓen piiji buy. No waawi on tigi naata ɗo jooni, ka suudu ɗo, o soka ɗo. Ngi ƴettamo ɗo, ngi naɓamo ɗo, makka ngi artiramo kadi. Ngi waawi joɗɗinde mo hakkon leydi e kammu ɗo, yi en on tigi no jooɗi ɗo ta, ina fote e yire nden, kono alaa ka, a yiyata hay nokku ka ɓahi, ka tuugi. Ngi waawi addande mo ɗo piiji wonɗi Amérique, adda ɗo jooni. Jooni noon, mo ndaari tun ɗen feeñalle, jillondiranay mo hakkunde waliyaaɓe Allah ɓen e waliyaaɓe seytaane ɓen. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen no windi defte fii ko senndindirta hakkunde waliyaaɓe Allah e waliyaaɓe seytaane. Cheikh Aboubacry Jabir Jazairi, ka deftere makko Minhajul Muslim, mo addi ɗon mo labini ha, ɓay o jantiki fi al awliya, waliya ɓen. O waɗi alif, awliyaullahi. Alif on taw ko waliyaaɓe Allah ɓen. O yewti ɗum ɗon, o addi ɗon tabintinnugol ɗum, no woodi pellet, ɗum yeddataake. Ko honɗum woni maande, ko honno anndirten oɗo ko waliyu Allah? O waɗoyi baa, o inni awliya'u shaytan. Ɗon kadi o wowli. No nandita ha, kono ko honto sendindirta? Ko golle neɗɗo on wiiɗo ko waliyu on, ko ya naɓude ka laboratoire. Laboratoire hombo? Alqur'ana e sunna. Weeɓita ɗon golle makko ɗe ndaara. No nanodiri? Ko o woni e waɗde ko. E Alqur'ana e sunna no nanodiri? Ka juulugol, ka hoorugol, ka finde, ka jikkuuji, ka konnguɗi makko ɗi o wowlata ɗin. Ndaari si ɗi konnguɗi makko, Alqur'ana e sunna no tabintinni ɗi. Ndaari ɗi golleji makko, Alqur'ana e sunna si no tabintinni ɗi. So tawi fop hi, fof ko oke. Oɗo ko wolta kon fuu, no nanodiri Alqur'an, no nanodiri sunna. O ko waliyu Allah ni. Sa tawi mo wolde toon goɗɗi goɗɗi, he, ko ɓe woni makude kon, e ko Alqur'an no lunnodiri aya kaarijo. Ɗum no lunnodiri en maaku nelaaɗo kaarijo. Hay si o cippini asama on, a memimo, a tawi no ñaaɗi ma no ɓowri, tuggonde makko o ko waliyu seytaane ni. Ko woni wadde ɗo ko fop, ko seytaane woni moye waɗande. Ɗum ɗo woni daabit on, ko sendindirta mijhar on, ko sendirante hakkunde waliyaaɓe Allah e waliyaaɓe seytaane. Woɓɓe goo ɓayi ɗum jilɓi fayda fof ɓe bugi ɓe, ne ko waliyu ala. O way. Pellet waliyu Allah no woodi. E ɗum no woodi no ko ɗum ala fewndo ɗo. Ha joni. In awliya'uhu illa al-muttaquna. Kala hulɗo Allah, ko waliyu Allah. Hay si na be kawakeji yalta e juuɗe on tigi. Na be o wiira, na be o waɗa piiji ngalawji, na ɗum. Kono si tawi tun kon tigi wolata kon e ko watta kon, koko Allah e Nelaaɗo yamiri. Himo renti, piiji bonɗi o watta fes, o watta ko harmi. Bakkatuji janɗi o watta ɗi few. To soki ɗin o duumata ko e majji. Haray ko waliyu Allah. Waliyaaɓe Allah ɓe non no mari darajaji, no ɓurdi. No wawi wa militaire. No toon lakuru, tawa ala galo hum hay hunde. O ɓawi tun no ɓorni teni, no waɗi paɗe haɓɓaɗe njani. Inna oɗo kadi ko militaire joni. No wodi toon maréchal. Ha? No wodi général, no wodi colonel, no wodi wano non, non, non. Ka waliyaaɓe Allah ko non ɓurda. A wi daraja arano on ko ulul azmi en. Ɓe njowo, ɓen patron ɓe ɓen, njowo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e Nuh, e Ibrahim, Musa e Isa. Heedi ɗon e nulaaɓe luttuɓe ɓen, heedi ɗon annabaaɓe ɓen, wano non non, wano non non. Joni o ari ɗo tawa o fuɗɗi anndinde en wonde waliyaaɓe no woodi. Pellet. O fuɗɗori tabintinirgol ɗum Alqur'ana on. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Ala hey, faame, inna awliya Allahi, wonde waliyaɓe Allah ɓen, yiɓɓe Allah ɓen, la khawfun alayhim, kulol ala e hoore maɓɓe ɓe hulata, wala hum yahzanun, ɓe wonata kadi suniɓe." Homɓe woni ɓen? Alladhina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, go'o. Wa kanu yattaquna, ɓe woni kadi hari ko ɓe rentiɓe, ko ɓe huloɓe Allah. Ɗiɗi. Lahumul bushra, ɓe no mari welo welo, e mari weltare. Fil hayati dunya, ɓorde ka gurnan aduna, wa fil akhirati, e ka l'akhira fou. La tabdila li kalimatillahi, ala wattugol konngol Allah. Si Allah wi'i wattitatake, goɗɗo ɓorata ɗum few. Dhalika huwa al-fawzul azim, ko ɗum woni malal mawngal ngal, e wonugol gomɗinɗo hulowo Allah. Heɓa nde, heɓa welo welo on ka aduna ga, Allah weltinira ɓe, e won jaɓanede golle, e malede, e moƴƴanede, gila ka aduna ga ha ka laakhira. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi kadi, himo yewta fi Maryam, alayhi salam, o wi, "Wa huzzi, dimbu yeƴu, ilayki, faade e ma, yeƴira, pooɗira e ma, bi jiz'in nakhlati, jullere leggal tamaro nden." Ko leggal tamaro yorngal, taƴungal, lutti bindere nden. Allah wi mo yeƴi nde bindere ɗo. Sa yeƴi nde, tusaqit alayka, a futtinay e hoore ma, rutaban, tamaroje kecce, ani mbuynuɗuɗe, janiyan tettaɗe kadi, na dukkal ngal, futtira wotere wotere. Fakuli, ñaamuɗen, washrabi, yaru. Ɗum ɗo kadi ɗum ko kawa keni. O ɗo ko e waliyaɓe Allah ɓe, Maryama ko e waliyaɓe Allah ɓe jeeya. O yahi, no andiɗen Isa on non, o yalti ko jiwo mo jombaka. O yahi, o ƴettoy ɗon reedu. O jibini ɗon. Fo yonaali e nder ñallal. O arti ɗo e bobo. Ka o jibini ɗon, o wi, "E, awa mi heɓi tana, mi heɓi nambara. Mi hersini yimɓe am ɓen. Fotuno hara mi wonano hay hunde. Fotuno hara mi tagaka. Ayi ko mi geri. Ayi ko mi heɓi, ayi hersa ko mi rondi." Allah wi mo tahulu. Ɗo natana few. Wona zina kadi. Seede on, waɗante kawakeji ɗo ko andira ɗum ɗo, wona ni nala ni. Nde jullere tamar ɗo yeƴinde. Yeƴi tun tamaroje futta joni mbuyne. O yeƴi tamaroje ɗe futti. O ƴetti ɗe. O wi, Allah wi ñaam. O ñaami. Ɗum ɗo ko waliyagal non. Ɗum ɗo ko Allah waɗanimo. Seytaane kadi noon no waɗa ɗum koy. Seytaane wiya, "Yeƴi ngal leggal, yeƴi leggal mango ngal, yeƴa leggal mango." Leemu ne futta. Ma tamaro futta. Ma pomme futta. Ma banana. Ɗi waawi ɗum. Ara ɗi ƴettoyne banana ɗi addi. Yeƴa ɗo tun ɗi futtina ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi ko wiɗen ko na kawake on ndaarete. Idan ɗum ɗo ko dalil wonde Allah subhanahu wa ta'ala o ƴettuno Maryama o ɗo, o waɗi mo e waliyaaɓe ɓen, e yiɓɓe makko ɓen, o waɗi mo ɗi kawakeji ɗo. Fahin, himo sifo fi makko kadi fahin. O wi, "Kullama dakhala alayha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqan." Maryama o ɗo, ɓay Zakariya fawtike mo, woni e ne'ugol mo ka suudu ka o woni ɗon, ka o huddi ɗon. Kala ka Zakariya ari, ka mihrabu, woni ko nokku ka Allah rewete, ko ɗon Maryama wonno, wajada indaha rizqan, o tawa ɗon arsike, o tawa ɗon dinɗe. Siko fewndo ceeɗu, E dinɗe ɗe tawata ko ndungu tun ɗe yiyete, o tawa ko ɗen woni ɗo. Fewndo ɗo, fewndo ɗo menen, fewndo ɗo, ɗum ala hay nokku ɗo. Si ko ndungu, o tawa ko dinɗe ceeɗu woni ɗon. Fii Allah subhanahu wa ta'ala no wawno adda dinɗe wodde ɗen fewndo ɗon. Kono si ko ɗen woni ɗon, enen noon ko goɗɗo molti addani mo. Kono si ko ala few fewndo ɗon, ko ala few ɗum ɗon, goɗɗo woyyata ɗum hay nokku. Ɗum yiyama ɗum hara e holli ɗo ko kaawe ko khaariq lil aada, ɗum ɗo no yalti e aada on. Ha, o ngalɗa. Qala, "Ya Maryam." Ko ayu Maryam, Maryam. "Maryam, anna laki hadha?" Ko honno heɓirɗa ɗum? Honto ɗum iwi? "Anna laki hadha?" Ko honno ɗum ɗo heɓori? Honno heɓirɗa ɗum? Qalat, o jaabi kanko Maryam, o wi, "Huwa min indillah," ɗum ko immorde ka Allah. Allah addanimmi ɗum. "Inna Allaha," tabitonde Allah, "yarzuqu," himo arsika, "man yasha'u," mo o muyi arsukul, "bi ghayri hisabin," ko alda e calcul ji, ko alda hasibore. Allah subhanahu wa ta'ala no okkore hara, fen goɗɗo wo sikkata ngal ɗen, no, ko on heɓi wona ɗum. Woni ghayri hisab. Woni hisabuji go, no waɗi piiji go, si waɗi tun yimɓe calcule, mo no jogi wona ɗum ɗo, so o waɗiri ni, o wattiri ni, so o heɓi wona ɗum hare na ko ngalɗini. Sabi hisab, waɗi piiji go, e calcul ji ɗin, taway ngalɗina si tawi ko ni on tigi rewri ha o heɓi ɗum ɗo. Kono no woodi piiji goo no heɓo, anti Jibril, "Ɗum mi ngalɗi ɗum ɗo." Kono no rewri ha o heɓi ɗum. No ɗum ɗo he, tigi on vraiment, min do mi faamaali ɗum. Idan Allah si o muuyi arsikugol, hato kanko, hato jina on tigi, no waɗa calcul ji, waɗa inna ɗum ɗo joni ko mi rewra e ɗo, mi waɗa ni, mi watta ni, mi watta ni. Ko woni tun, enen na e on koddoriye ɗum maheten ngurdam men ɗam. En waɗay sabuji ɗin, en waɗay calcul on enen. Calcul on, si tawi mi golli lewru be mi heɓi ha sabakari, ɗum ɗo yona ko mi wuura. Si mi duwa wadde ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, si mi waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, mi heɓay ɗum ɗo. No wawi waɗa ronka heɓude. No wawi heɓa har a waɗa. Kono a eɓɓay. O addi o aya ɗo kadi fayin, o sifani en fi yimɓe kahfi ɓen. Ɓen non kadi, ko ngalaw goɗɗo go heɓuno, ko waliyaɓe Allah. Fewndo lanɗo no wiye Dag Yanus. Dag Yanus, o lanɗo dundarankojo, tawi o laamori yimɓe ɓen doole, yiite e njandi, haa ɓe waɗimo kanko woni Allah. Fof jokki ɗum. Ko ɗum lanɗo, ko yo Allah moƴƴinmo tun. Sina ɗum, ka o fewtiri ɗon, buyaray ɗon. Ragbatan wa rahbatan. Imma ko yiɗugol, ma ko hulugol. Ko suynegol, ɓay ɗo goɗɗo no heɓo, enen menen ɗo men yaari ɗon non. Ma he, ɓay mo yaral ɗon, ɓe waɗay mo hunde kaari, enen on ti fiyo, daɗo on ti yo yaaru ɗon. Joni noon Allah yaltinoyi sukaaɓe, ɓe jooɗi kamɓe tun, ɓe waɗi calcul ji maɓɓe. Ɓe inni, "Ndaron, ɓe yimɓe men ko jokki ko ɗum nasoɓe. O daga Yanus na o woni Allah few. Ɓe mari Allah tagu. O taga asama, taga leydi, taga en. O warata en, o wurnitata en kadi." Allah waɗi ɓe gomɗinɓe kamɓe. Ɓe inni ɗo noon. Ɗo sen yaltintinni ɗum ɗo. Ɓe mulay en fes. Ko watten dogen ɗaɓɓen ka hamme. Ɓe yalti. Ɓe yahoyi ha e fammere. Ɓe inni naaten fowtoɗen ɗo. No gasa si ɓe jokkiti en, siko ɗo kadi ɓe yiyata en. Ɓe naati ka fammere ɗon, ɓe inni waalɗen fowtoɗen seeɗa. Waali ɓe ɗaani ɗon duuɓi 300. Falabisu fi kahfin 300 sinina. Wasdadu tis'an. Idan, ɗum ɗon ɓe wonugol ɗaanagol duuɓi 300 e duuɓi 9. Ɗum ɗo ko ngalaw. Anndaaka neɗɗo no waawi wonde ɗum. Ɓay neɗɗo be o ñaama, be o yara. Ko be o looto, be o ɓanndu ɗum memmino. Ɗo, ɗum ɗo kadi ko ngalaw go Allah wi, "Wa iz i'tazaltumuhum," janto tuma nde sortinoɗon e maɓɓe, folli ɗon ɓe, ɓe iwɗon e maɓɓe. Wa ma ya'buduna, e ko ɓe rewata kon fof terti ɗon fes, yiɗon ɓe ɗo, e ko ɓe rewata kon ɗum ɗon asoɓe. May, may nda ɓen ka rewo en Allah. Illa Allah, si wona Allah tun, yiɗo onon ko Allah tun rewto. Fa awu ilal kahfi, ɓe ari ɓe baki ka wimbo, ɓe naati ka fammere. Yanshur lakum, no sakitana on rabbukum, jeeɗo min rahmati, yurmede makko, Allah no addana ɓe ɗo yurmede makko nden, hendu, oxygène, piiji ɗin fof. Wa yuhayyi lakum, Allah no heblana on min amrikum, immorde fiyake moɗon, mirfagan ko newi. Oy watara shamsa, ayi e nangen, iza tala'at, singe ƴawi, tazawaru an kahfihim dhata al-yamin, nge accira e wimbo maɓɓe ngon, fammere nden, telen ka sengo ñaamo. Wa iza gharabat, si tawi nge mutoyde, taqriduhum dhata shimal, nge accira ɓe telen ka sengo nano. Ɓe woni ɗon. Ani nangen arata e maɓɓe direct. Ka fuɗugol, nge takkorani, ka mutoygol, nge woni hara no wontirani ɓe ni. Mana, Allah waɗani ɓe e no nange yarata non e kamɓe position maɓɓe on, hara nangen tampintaɓe. Ɓe hewtoyta e nder ka ɓe woni toon. Ɗum ɗo ko ɓural Allah. Ɗum ɗo ko waliyagal non. Oɗo ngalaw kawake. O addani en ɗo ɗiɗo qissaji. Ɓeɗo ɓe Allah waɗanno piiji ɗi andaka. O addi aya dowjo on dalil wonde Allah no mari waliyaɓe. Amma ka makuji Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ma ka qissaji waɗɗi, o addi o ɗo qissa, o hadis ɗo watti 1503. O an Abi Muhammadin Abdirahman ibn Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Ittama e Abu Muhammad, on ko wiyete ko Abdurrahman, ko ɓiɗɗo Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, anhuma. Wo anna ashaba suffati, yimɓe wonnoɓe ka ley yimɓe juulirde, ashabu suffa ko andanoɓe ko sahabaɓe, iwnoɓe Makka, tawi wonda e ɓeygure, dogi, acci ɓeygure muɗum Makka, ma hari han jombaali taw. Dogini diina muɗum, yahi Madina. Joni weera ha ka weerete lanni. Ɓeyni menen ɓay men alda e ɓeygure, menen men wona ka juulirde ɗo. Ɓe woni ka ley tiba juulirde. Kanu ɓe laatinoke, unasan ko ɓe yimɓe fuqara a wasuɓe. Ɓe marano goɗɗum. Ko yimɓe heɓuɗo goɗɗum o adda ɗon. Ma si hewti kikiɗe, ko ɗara inna awa, miɗo faala tato e mon ɗon men yaada. Ƴetta tato ya hirtuɗo e maɓɓe. Ɓe arta kadi ɓe waala ɗon. Si weeti bimbi goɗɗo ara, imma addana ɓe biredi, addana ɓe mo ɓe, ko heɓi o adda ɗon. Ko ɓen ɗon kamɓe ko janngugol, e juulugol, e si jihaadi wi'ama. Enen law si jogiki haaju ɓe nela, ko ɗum kamɓe, ko ɓe konti militaire. Ko ɗon woni kan o. Ɓeɗo, wa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala marratan, wonde nelaɗo maaki ñande goo, o maaki, "Man kana indahu ta'amu ithnayni," kala e moɗon marɗo ñaamete yonayɗo yimɓe ɗiɗo, "falyadhhab bi thalithin," yo naɓor tammo. Tawi ko ɓeri yimɓe ɗiɗo petti o mari, yo ƴettu tammo ɓe yaada. Ƴettuɗo goɗɗo ɓe yaada. "Wa man kana indahu ta'amu arba'atin," mo tawi no mari ñaamete ɓeri yimɓe nayo, "falyadhhab bi khamisin wa bi sadisin," yo yaadu e njowaɓo e njeegaɓo. Ani yo ɗuytinire ñaamo ɓen. Fi, yani mo ɓe ko ñaamata kon yo ɗuytu, fi yo ñaamo ɓen ɗuuɗu. Wani awlu waɗi. Awlu on waɗi ka ñaamete. Aw kama qala ma no makirno non. En tout cas mo ɓe, o wi mo ɓe tawi ko ber ɗum ɗo o e ɓanno, yo ƴettu o ɓeyda hawre ɗon seeɗa. Fi wota woɓɓe luttu ara mettaki. Wa anna Aba Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu, Abu Bakr o ɗo ja'a bi thalathatin, o ari, o ƴetti yimɓe tato, o yaadi e mum. Wa antalaqa Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ashratin, nelaɗo yaadi e 10. Wa anna Aba Bakr, wonde Abu Bakr noon, ta'asha inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanko o hirti ka nelaɗo. Ɓe o ƴetti ɓen, o wi ɓiɗɗo makko on Abdourahman, ƴettu ɓe ɗo yaado ka suudu, so on hewti kala ko tawɗon toon, ɓannanaɓe ñaamo. Taw habbola. Min mi rewa ka nelaɗo. O rewi ka nelaɗo, kanko, o hirti ɗon. Thumma labitha, o woni ɗon hatta salla al-isha, ha o juuli geeƴe. Thumma raja, o hooti noon ka ɓeygure makko. Fa jaa ba'da ma mada min al-layli ma sha Allah. O ari ɓaawo feƴƴi e jemma on ko Allah muuyi yo feƴƴu, mana tawi jemma o muutoyke. On tumati, qalat imra'atuhu, sonnaajo makko o wi'i, "Ma habasaka an adyafika?" Ko on ɗum dumbu ma ga e ɓe hoɓɓe ma? Ay, mini hoɓɓe ga arani. Ko on ɗum joɗɗin ma toon? E hin hoɓɓe ma ɓe no ga hay ɓe hirtaki. Qala, Abubakar wi, "Awa ma ashaytihim?" Ene, on ɓannal ɓe hirande? On hirtinali ɓe? Qalat, sonnaajo on wi'i, "Abaw hatta taji'a." Ɓe sali wo ha tuma arɗa o, o kono hawta. Wa gadi, aradu alayhim, tawi ɓe weeɓitani ɓe ñaamete on, ɓe na hino ɗo, ɗo hirande nden. No soke ɓe, "O, min habboto ha jongal nden ara." Qala, o wi'i kanko fillotoɗo on, kanko Abdourahman, ɓiɗɗo on, o wi'i, "Fa dhahabtu ana fakhtaba'tu," mi yahi mi suuɗoyi. O andi ɓe makko weltaki. Hoɓɓe ɓe ñaamali ha jemma leeri. O wi'a bogi ɗo. O yahi o suuɗoyi. Fa qala Abubakar inni, "Ya Khuntharu, ko yo bulaw." Khunthar ko njofojo. Feet, layifujo on. Fa jadda. Fiigol. Ko ndi fayda huɗugol. Jadda ko yennugol. Huɗaɗo on, layifujo on, feetuɗo on, hakkaɗo on. Hein? Fa jadda. Wo sabba, o yenni. Wa qala, on tuma to o wi ɓe, "Kulu, ñaame, la hani an." Ɗum ɗo wona ko weli hande kadi. Yani, si tawi woni, yani, at-ta'amul hani, ko ñaamete heɓiɗo hara yangi waɗali, o ara fewndo ka o haani arde ɗon tawa kadi mo weli. O ñaame kono na ko weli wuri, la hani an. "Wallahi la at'amuhu abadan, wallahi min mi ñaamata ɗum ɗo few." Taw lani monade. Qala, o wi'i, kanko filliɗo on, Abdourahman, "Wa aymullahi, mi wondiri Allah, ma kunna na'khudhu min luqmatin illa raba min asfaliha." O wi, "Wallahi, min laatanoki meɗen ƴetta sayre, sina ɓeydo ka sayre nden iwi ɗon, ley mayre, ɓeydo ton aktharu minha, ko ɓuri ɗuɗde sayre nde men nokki. Si men nokki tun, ƴuufa kadi ƴawa. Haa feƴƴita ka wonno ɗon. Hatta shabi'u, haa ɓe haari ɓe fop. Wa sarat akthara mimma kanat qabla dhalik." Ñiiri ñaamete on wonti no ɗuuɗi ɓuri ko wonno kon aɗa fuɗɗede ñaamegol. Fa nazara ilayha Abu Bakr, Abu Bakr ndaari ñaamete on. Fa qala limra'atihi, o wiyani sonnaajo makko, "Ya ukhta bani Firasin, ko an yo bandirawo Banu Firas leñol ngol, ko an yo bandan kaari en. Ma hadha, ɗum ɗo no?" Qala, sonnaajo on wi, "La wa qurrati ayni," he o woye, mi wondiri ɓuuɓan gite an. Ko wondore wondirtanonde, fewndo jahiliya kono nan hanude. Mi wondiri ɓuttu ɓernde an. "La hiya al an," o ñaamete joni joni, "akthar," ɓuri ɗuɗude, "minha," e makko, "qabla dhalika," ko adi ɗo, ko adi o ñaamede, "bi thalathi marratin," laabi tati. O ɓeydike laabi tati. Fa akala minha Abu Bakr, Abu Bakr kañum kadi ñaami. Wa qala, o wi, "Innama kana dhalika min ash-shaytan." O wi, "He, ɗon ɗon ko immorde shaytan." Yani o wonno, ani o wi, "Wallahi la akulu abadan. O la at'amuhu ahadan, abadan." O wino, "Wallahi mi ñaamata pooma. Ɗiɗo mi ñaamata nde aduna." O wi, "Aduna ko shaytan defnomi ɗum." Yani yaminahu, ko fandi ko wondore ko wonno kon law. Summa akala minha luqmatan, o ñaami ɗon sayre. O ñaami sayre, o nokki ha nandi o yonni. Summa hamalaha ila nabi sallallahu alaihi wasallam, o rondi ɗum o nabi kana laaɗo. O joni nelaɗo. Fa asbahat indahu, o ñaamete weeti ka Nelaaɗo ɗon. Wa kana baynana wa bayna qawmin ahadun, fa mada al ajalu, fatafarraqna 12 rajulan. O fillo o wi hari meɗen jogi min e yimɓe goo aadi. Lajal ka men halduno ɗon, leere on hewti. Men yahi, men tumbondiroyi, men sertoyi ɗon, tawi ko men yimɓe 12. Ma'a kulli rajulin minhum unasun, wo gorko be gorko no wondi e yimɓe goo, o wi, "Allahu a'lam kam ma'a kulli rajulin." O wi, "Wurin ko Allah andi gorko be ko njelo wonduno, kono ɓen non fuu ɓe ari ka Nelaaɗo, fa akalu minha ajma'una, ɓe fof ɓe ñaami kon ko Abubakar adduno ko ɓe luttinno to kon ka Nelaaɗo. Ɓe fof ɓe ñaami. Ɗum ɗo ko ngalaw, ɗum ɗo ko teddungal. Ñaamete seeɗa, o ñaama o ɓeydo, ñaame o ɓeydo. Aada ko yaari, si ñaamama ko e ɗuyto. Kana ɗum aada yaari. Si ñaamama ɓeydike, haray ɗum ko hunde wonde go, ko yalte aada. Ko yalte ko wowa. Khariqul aada. Ɗo ko karamat, ko teddungal ni. Ɗum ɗo ko teddungal tena Nelaaɓe, ko sahabaɓe. Kono Allah waɗani ɓe ngal teddungal ɗon, tawi ñaamete on ɓeydoto, ɓe ñaama ñaamete on ɓeydo. Wa fi riwayatin, filla e goo, o wi, "Fa halafa Abu Bakrin la yat'amuhu." Abu Bakri wondi wonde ñaamata o ñaamete. "Fa halafatil mar'atu la tat'amuhu." Sonnaajo makko on kadi wondi, kañum kadi ñaamata ñaamete on. "Fa halafa ad-dayfu." Koɗo on kadi wondi, hoɓɓe ɓen wondi, awil adyaf. Koɗo on ma hoɓɓe ɓen, "Alla yat'amahu," kañum kadi ñaamata. "Aw yat'amuhu," ma ɗum ɓe ñaamata, kamɓe kadi, "hatta yat'amahu," ha kanko jongal nden o ñaama. Ɓe tato ɓe wondi. Abubakar wondi ñaamata, ɓe nguma kañum kadi wondi ñaamata. Hoɓɓe inni kañum ko wondi ɓe, kañum ɓenen kadi ɓe ñaamata de, sinara o ñaama. En annda so waɗa toon goɗɗum. Fa qala Abu Bakr, Abu Bakr wi, "Hadi min ash-shaytan." Ɗum ɗo ko shaytane, ɗum ɗo ko immorde shaytane. Ko shaytane defe en wondugol. Wondugol moƴƴa. Sina hara, on tigi taw yulirgal ala sina o wonda. Kono pentum, billahi wallahi. Ɗum ko shaytane non. Ɗum woni fa da'a bi ta'am, o noddi yo ñaamete on, ɓanne. Fa akala, o ñaami kanko Abu Bakr tigi, wa akalu, kamɓe kadi ɓe ñaami. Fa ja'alu, ɓe waɗi, woni, la yarfa'un luqmatan, ɓe townata sayre, illa rabat min asfaliha aktharu minha, si wona ɓeydoto, ƴuufay, towitay ka ley sayre nde ɓe ƴetti nden, ko ɓuri nden ɗon sayre nde ɓe ƴetti. Fagala, Abubakar inni, "Ya ukhta bani Firasin." Ko an yo bandirawo Banu Firas. "Ma hadha?" Ɗum ɗo non. Ko on ɗum ni? Fa qalat, on tumati sonnajo o wi'i, "Wa qurrati ayni," mi wondiri ɓuttu ɓernde an, "innaha al-ana la aktharu minha qabla an na'kula." Wallahi, hande fewn ɗo ni o ñaamete, o laatike himo ɓuri ɗuɗude, edi ko o wonno kon ado en ñaamude. Fa akalu, ɓe ñaami, wa ba'atha biha ila nabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ƴetti ɗum naɓi kan Nelaaɗo. Fa dhakara annahu akala minha, o janti wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum kadi nafino e on ñaamete ɗon. Wa fi riwayatin, e filla ye, inna Aba Bakrin, wonde Abu Bakr, qala li Abdurrahman, o wiyani ɓiɗɗo makko on Abdurrahman, "Dunaka adyafaka," ƴettu hoɓɓe ma ɓen, "dunaka." Ɗo ko ismul fi'il, ƴettu. "Dunaka Muhammadan," ƴettu Muhammad naɓa. "Dunaka ta'amaka," ƴettu ñaamete ma. Hino hoɓɓe ma ɓen, ƴettu ɓe naɓa. "Fa inni muntaliqu ila nabi sallallahu alaihi wasallam," min mi yahay ka Nelaaɗo. Min fokkiti ka Nelaaɗo, ƴettu hoɓɓe yaada e mum. "Fafrugu min qirahum qabla an aji'a." Wanci, ɓannan ɓe ñaamete, yani wancinan ɓe qira ko ñiiri koɗu. Qura koɗooli. Qira, qiran, quran. Qiran ko ñaamete ɓannanteɗo hoɓɓe, quran ko koɗoloy fula sohoy. Ɓannanaɓe ñaamete on qabla an aji'a ko adimi argol. Fantalaka Abdurrahman, Abdurrahman yehi. Fa atahum bima indahu, o addani hoɓɓe ɓen ko tawi ka makko kon, ka maɓɓe ton. Fa qala, o wi ɓe, "It'amu, ñaame." Fa qalu, ɓe wi, "Ayna rabbu manzilina?" Ko honto jon galle amen ɗen? Honto jon galle ɗen? Qala, o wi, "It'amu, ñaame." Qalu, ɓe ni, "Ma nahnu bi akilina hatta yaji'a rabbu manzilina." Menen men ñaamata de, men wona ñaamoɓe hattuma jon galle amen on ari o. Jon galle ɗen ari o. Qala, o wi, "Iqbalu anna qirakum." Jaɓane men ñaamete kuɗu mun ngu, ko men ɓanani on kon ko on hoɓɓe, jaɓane men ɗum ñaama. "Fa innahu in jaa wa lam tat'amu lanalaqayanna minhu." O, si o arti, tawi on ñaamaali, men heɓay goɗɗum e juuɗe makko. "Lanalqayanna minhu." Men hawray e makko goɗɗum ngo. Yani o monanto men, o seetinay, kasa o yennay, o piyay. Fa abaw, ɓe salina. Fa araftu annahu yajidu alayya. Abdurrahman inni mi andi, baba monanto lam. Wajada alayhi. Ko imma sunagol fi makko, ma monanogol mo. Mi andi o monanto lam. Falamma jaa, sanga o arno, tanahaytu anhu, mi pottitimo. Mo andi ɗum, ko ɗum woni ɓiɗɗo. Ayi ko, "Ah, baba, ɓe ara ɓe gara ko ɓe faala, o min hakkitande anno e ɗum." Kono, oɗo ko suka joni, ko helli faaɗo. Kono tawi mo huli, mo maapi, mo andi ben makko no ñaaɗi. O wi mi pottiti seeɗa. Fa qala, on tumati ɓaawo ari, o wi'i, "Ma sanatu, ko ɗum waɗɗon?" Fa akhbaruhu, ɓe humpitimo, ko waɗi ko wonde hoɓɓe ñaamaali. Fa qalu, "Ya Abdurrahman, Abdurrahman!" O wi, "Fa sakattu, mi deƴƴi, mi huli, fanki ɓuɗe." Summa qala, "Ya Abdurrahman, Abdurrahmani!" Fa sakata, fa sakattu, o wi, mi fanki kadi. Fa qala, "Ya Khuntharu, ko an yo bulago, layifu. Aqsamtu alayka in kunta tasma'u sawti lama ji'ta." Mi wondi e hoore ma. Si tawi ɗa jentingo hitan fewndo ɗo, ko ya ar joni. Lama ji'ta, ara e joni. Ha, o tawi ɗo joni soɓe sortama. Mi wondi, si ɗa jenti hito an gon, ko ya ar ɗo joni. O wi, "Fa kharajtu," mi yalti ka mi suuɗino toon. Fa qultu, mi inni kisan, "Sal adiyafaka." Lando hoɓɓe ɓen tan, lando hoɓɓe ma ɓen. On to waɗa landi ɓe, "Ii, o bulawujo an ɗo, ɓiɗɗo an ɗo, o ɓannali o ñaamete?" Fa qalu, ɓe inni, "Sadaqa, ko goonga makko, atana bihi, o addani men ñaamete on de, ko men woni ñaamaali." Fa qala, o wi, "Innama intadhartumuni, wallahi la at'amuhu al-laylata." A, ono on habbilan, ko min habbino ɗon, wallahi mi ñaamata ɗon ko jemma ɗo, mi ñaamata ɗon ɗo jemma hande kadi. Fa qala al-akharuna, ɓe luttuɓe kan kadi wi hoɓɓe ɓen, ɓe inni, "Wallahi la nat'amuhu hatta tat'amahu." Wallahi mi ñaamata o ñaamete ɗo ha an kadi ñaama. Fa qala, o wi, "Waylakum, ma lakum la taqbaluna anna qirakum." Waylakum, bone mo. Konngol, fayda ko yennore kono ko noon ɓe wowiri. Ay, cem, bone ma. I bone mo. I bone ma ko honɗum waɗi on jaɓanali men e ñaamete ko men ɓannani hoɓɓe ko. O haɓɓanani on ñaamete hoɓɓe ko men ɓannani on ko. Ko honɗum waɗi? Haati ta'amaka. O wi, "Abdourahmane, addu ñaamete ma. Addu ñaamete ma on." Fa jaa bi Abdourahmane, ɓiɗɗo makko on addi ñaamete on, fa wada'a yadahu, on tumati kanko Abubakar tigi o waɗi junngo makko ngon, o yolli junngo makko on ka ñaamete. Wa qala, fa qala, o wi, "Bismillah." Al-ula min ash-shaytan. Ara non ɗum ko sheytane, ko min no wallahi mi ñaamata ko, non ko sheytane, ko konngol fuutimi. Ko sheytane. Fa akala wa akalu, o ñaami, kamɓe kadi ɓe ñaami. Muttafaqun alayh. O firi ɗo, jaka mo firi ga. Qawluhu khunthara, aw khuntharu, bi ghayni mu'jamatin, gha on ko toɓɓaɗo, madmumatin ko turaɗo kadi ghu, na gha. Thumma nunin, refti nun no ar ɗon, thumma nunin sakinatun, nunu waɗaɗo kowal, thumma tha musallatha, tha toɓɓaɗo toɓɓe tati. Ɗum ɗo ko ni windirte rasmu on. Hon woni maana on? O wi, "Wa huwa al-ghabiyul jahilu." Ko bulawujo, ghabi, ko njofojo, al-jahilu majjuɗo. Wa qawluhu fa jadda'a, ay shatamahu. O yenni mo. Wal jad'u aslan, al qat'u ko taƴugol. Faman, "Faman juddi'a anfuhu mu'aban." Ka jinayatu to, ka crimji, ɓe inna, "Fa idha juddi'a anfuhu mu'aban fa fihi diya." Sikkinal ngal fof ɓorama. Haray ko diya timmuɗo. Jadda'a anfahu, o taƴi kinal ngal fof o itti, na sengo. Ɗon ko diya timmuɗo. Wa qawluhu, "Yajidu alayya", huwa bi kasri jim, yajidu. Ay yaghdab. O tikkanay lan. Ko itta ko yajidu, ko min wajada yajidu. Andi o yajidu heɓugol huunde. Ɗon, on ɗon ko muta'addin bi nafsi, ina wajadahu yajiduhu. O yiiti, ma o tawimo. Kono si addoy ala, wajada alayhi, yajidu alayhi. Donc, imma himo suni fi makko, ma himo monanimo. Haray hande daroɗen ɗo, en torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faami en kadi na faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol, o waɗa en e waliyaɓe makko moƴƴuɓe ɓen, o danda en e waliyaɓe seytaneji ɗin, o arsika en sendindirgol hakkunde waliyaɓe Allah e waliyaɓe seytane, o waɗa en yiɗuɓe waliyaɓe Allah ɓen, añuɓe waliyaɓe seytane ɓen. Allah wata ɗum jillodiran en ha ronken andude ko honɗum jokken. En torki Allah yo Allah waɗan en piiji ɗi fof hara koko feeñi kon, ko moƴƴi kon, ko ɗum woni ko jokkuɗen. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi amin. Aɓe to ɓeɗo no atti o. Naam. Mbimi ko kawraɓe nawni ɗo ha hakkille ɗen sotti few. Jetta no ɓe nafta ko fulawa. Ɓe boni to ha ñande ko ɓe fuutoyi ɗon. Ɓe inni ɓe hakkille ko nakiri. Yari noon ka ladde ɓe majji ɓe lutti few. Ɓe ɗaɓɓa ha ɗon ka yiyeede few. E gasa duuɓi nayi ɗin so timmaali o hay ɓattike. Jooni noon jawdi maɓɓe ɗin e sonnaaji maɓɓe haray ko noon ñaawata. E ɓeɗo ko ɓe maaki mo ko, musidɓe maɓɓe haqqille muɗum sotti ɓe naɓaka fulawa ɓe wonoyi toon. Kono nandi hiɓe wotuno Konakiri ga, ɓe inni jooni ɓe artu Konakiri. Ɓe nangi lo laawol. Ɓe majji. Ɓe lutti, ɗaɓɓa ha ronka yitaka. Jooni woni wona duuɓi jelu nayi. Ɓattike duuɓi nayi. Jooni fi jawdi maɓɓe e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ko honno ɗum watte? Oɗo gayba, ani si neɗɗo muti, o hattama. Ko imma hara al ghalibu fihi salama. Hara ko ɓura tanƴinede, hunde waɗa on tigi. Ɗo ka sa o suuɗi tun. Goɗɗo emi keɗo jooni yehi, tawi na haqqille makko bona, o nawna, o waɗa e hunde, o yehi e leydi kan gere andaka toon fes. Nanaka gere no waɗi toon, nanaka tanaji no, albalawuji no waɗi toon. Kono humpitaka fi makko few. Ko ha honde wonata sonna e makko ɓen, si ɓe heyno, ma ɓe jombe, jawdi makko ni sende. Ɗon ko si yahi ha tawi, yani o heɓi duuɓi 80. Gila o jibina, calculé joni ha o heɓi duuɓi 80. Enen ko duuɓi 70 o mutiri. Yo o habbe duuɓi 10. Duuɓi 10 timmi, ɗon aray ko o kontama joni e mayɓe ɓen. Jawdi makko ndi sendete, sonna makko ɓen ɓe heyno. Si ko 75 o mutiri, haray ko duuɓi 5 habbete. Si ko 60 o mutiri, ko duuɓi 20 habbete. Si ko 50 o mutiri, ko duuɓi 30 habbete. Si ko 40 o mutiri, habbe 40. Si ko 30 o mutiri, habbe 50. Kono fuga an ɓe wiiri. Amma si tawi, ko ɓura tanƴinede, ko e risque, ko e danger. Joni ka o yahi toon, ko ka gere wona e waɗede. Joni ko Libi o yaari, ma ko e désert, ma nanama ka o yaari toon, bombuje liɓama toon, ma leydi dimbike toon, yimɓe maayi bus. Ma sifano ɓeeɗo, haqqille no sotti. Ɗo ko ɓuri jaalade kon, ko mahalaka, ko mayde. Ɗo ɓeyni ko duuɓi 4. Si duuɓi 4 ɗin timmi, haray sonna ɓen ko ɓe heyno, ɓe okkitire. Ɓe luutondirɗo noon yarli ɗon kadi jawdi makko ndin sendete ka sendatake. Woɓɓe ini jawdi ndin ndi sendete. Jawdi ndin sendete, sonna ɓen, ɓe heynoto ɓe jombite, si ɓe faalama jombede. Idan, habbe wona duuɓi 4, juste, si duuɓi 4 ɗin timmi, humpitaka few, haray fayda ɓattama fellitede wonde ɓe ɓe wuura. Si ɓe wuuruno hakkunde ɗon, e ɗin koɗoli ɗon, ɗon ha hewta Conakry ga, haray no andama hiɓe nokku kaari. No gasa, ɓe yaw ɓe unoyi nokku goo, no gasa, no gasa. Ɗo ko ɓura tan inen hara ɓe maayi, kono wona e duuɓi 4, si jawdi ndin sende, sonna ɓe rone, wa billahi tawfiq. Naam, gooto tun. Naam, Cheikh Dieng. Naam. Baɗiraɓe, jombal. Ko jomɗo mo ɓe yefti ha o nanimo ɓiɗɗo ɗiɗo. Kono ɓe lorri, woni joni, woni duuɓi 10. Gorko on hakkiti o hootay. Kanko o wi o hootata. Joɗama rewama ka rewde, kanko woni hootata, o hootata. Gorko on wi acci ɓe kam. Bappa makko wi kañum tawana ko ngal humete, ba makko maayi, tawata ko ngal, ngal rewde. Woni haala ka yehi ha jiwo on ko nene mum wi joni ha yo ɓe yawta tribunal. Fiyo ngal rewde. Ɓe yawta tribunal, ɓe ni kaydi waɗa, ɓe ni kaydi waɗa noon, ɓe ni ha men men kippata. Ɓe yilti ka lire ka préfecture toon. Gila waɗi lebbi, ɓe haalande tan noon kadi ɓen kadi no darde koye. Joni ɓe woni 10 e goɗɗum. Wona dewgal, wona dépense, ay ɗum ko ɓe ɗo ɓe yino. Joni ɗum no mbaɗi on, on no waɗi. Ah, en nani ɗo ko sonnaajo, musidɗo maɓɓe okkitira ka gorko ɓe wondi ha ɓe heɓi ɗi, ɓiɓɓe ɗiɗo, no ɓe lurri, ɓe woncondiri ko yahata duuɓi 10. Jiwo on wi hotta toon few, ƴewtama, joɗama joɗalle buy, kono jiwo on no ngati ɗon wonde kañum on ɗon o yondinike mo. Gorko on kadi wi accitata fes, ɗum joni woni wona duuɓi 10. Ka laamu, ka tribunal ɓen ɗo inni si kaydi mariage ala, haray kamɓe wurin ɓe qirritaki wonde o ko ɓeygu makko. Ka liigi kadi ɓe yahi, ka liigi préfectoral ma sous préfectoral, ɓen kadi wayda ɓe ala e wolde ko laaɓi. Joni ko honno ɓe watta? Bappa suka on, ɓen suka on fatinoke bappa suka on. Wi hollano ka fewno ko ngal humete, tawataki ka ngal huntete. Joni ko honno si wayi ni, ko honno watte? Normalement ko ɗum waɗi, no haani kaydi heɓo, ko hollata wonde o ɗo ko ɓeygu o, kaydi officiel ka laamu. Ko ɗum ɗon woni voie normal on. Kono min joni miɗo ɗum ɗon mi woni fatwa on. Kono miɗo watta hafuz. Sonnaaɓe joni buy, o tamin no buy. Mi woodi sonnaaɓe goo. Si ɓe anndi gorko on no jogii moyen, no jogii galle Conakry ɗo, ɓe ɗaɓɓay ɓe etto haa yo ɓe njombindir, ɓe waɗa kaydi mariage. Ɓay haray ka, sariya moƴƴinaaɗo wallinaaɗo, wonde si tawi ɓe haɓoyi ko yo ɓe senndu biyenji ɗin. Tentini so jiidanike mo, na yo yaltimo ka suudu ko ɓe feccu, ko gorko on mari kon. Ɓe hara ko ɓe faala njombireede wo ko visangol biyenji gorko on. Bon, si kaydi mariage no toon, o waɗano fii yo accite. Tawa gorko on wawata ronditaade hannde kadi ko be o accita mo, o accita mo. Ko ɗum o faalano, kanko debbo on. Ɓe wi, ɓe ya, o ya a wullitoyo ka justice. Miɗo heɓani mo ɓiɗɗo gorko, ma ɓiɓɓe ɗiɗo. O accitila. Joni noon haray, honno mi watta? Honto mi yatta ɓe ɓiɓɓe am? Ta, anta yaade ɓiɓɓe, ɓiɓɓe yo heddo ka babu. Kono honto ka iwɗa ɗon, ko ɗon yaata. Ka mawɓe ma iwɗa. Kono ko goo wonnoɗa si arɗa ɗo. Kono ɓa yaray ko ɗo ne joni ko ɓe sendu. Sendugal, si ko galleji ɗi ɓe na debbo on galle la, gorko on galle. Ko ɗum waɗi haray, ƴetto kaydi mariage o e watta ila moƴƴi. Rewɓe katu katu ɓe. Sa jombi ɓe ta ƴettu kaydi mariage few. Si tawi noon iɗa andi ko famille yimɓe moƴƴuɓe, ko dewgal on tigi faala, ɗum haray ko ɗum hani. Joni noon ɗo, si tawi ardi wano ni debbo on lorrike gorko on ko faala ko ɓittingo mo ɗon tun lorra mo, En tawi na ko moƴƴata, ko hanuno ko yo goɗɗo immine ka telen sonnajo on, goɗɗo immine telen gorko on. Ɓe waɗa étude, ɓe ndaara, ɓe yiida e oɗa feere, ɓe yewta, ɓe yiida e oɗa feere, ɓe yewta. Ɓe moɓindira ɓe nokku gotum, ɓe yewta. Résultat ko yaltuno, si ɓe tawi, ɓeɗo wondata few. Ɓe yaha, kamɓe ɗon ɗo, ɓe desida, he, en sendiɓe. Alay fabhatu hakama min ahli wa hakama min ahliha. In yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. Si ɓe tawi no wawi moƴƴude, ɓe moƴƴina. Si no suudo, ɓe suuda. Si tawi suudata ko, ɓe taƴa. Ɗon hara kono hanno. Kono enen, probléme o yimɓe ina no, min, bon, min ala ukkade ɗum. Minen, mahara mo be bambana mo mum. Ɗo yo ɓe to ɓe ndaara teŋe on. E ko luttuno kon ka valise, conci ɗi gollitiraka ɗin. Ɓe ƴetta ɗi ɓe naɓa ɓe jondoya gorko. So jaɓaari ɓe naɓa ɓe liɓa, ɓe acca ka suudu makko ɗon ɓe nanga ɓe yaha. Debbo on eddino, so edda timmi ɓe okkitira. Si tawi woni ala, taƴi ala o ka tokke, ka henda o joni o tokke. Se nalmaki ad-dararu yuzalu, lorra ko yo itte. La darara wala dirara. Wota lorru, wota jaɓu lorra kadi daa ko e hoore maɗa. Aray ko ɗum ɗon woni solution ko mi andi kon, wa billahi tawfiq. O heƴata. Ñalli.